غير مهل قد جاءك سيد الرجل وانتم على حال مرهم منكم كرم من بل الحج ان الله ان الله يحكم وما يا وما يريد هو يقول الله نبي دو يمبه به وانا دو تنازع ودا فوندري الله سبحانه وتعالى بان دو شريه سو الله حالي واتن ونام دو بوركو الله حدي غوبنا واي نام دو بوركو الله حدي ندو دغو ت بورتان واني غول ادي دغي واني ردو ادي دغي لي بوركو الله حدي الله يريد يحكم ما يريد الله انا نياوا كو يدي نياو وات نام دو لا يسال عما يفعل وهم يسالون ان الله يحكم ما نياوا ما يريد كو يدي نياو يا ايها الذين امنوا امنوا بغمد الله لا تحلوا ولا تدغني شعائر الله ولا تدغني انا ما لدي الله ودي قوم امكم يا الذي قد حرم ان تدخلوا فتاجه من وين مكه ان نكودي الله حرمي ولا تدتني ننا ان واينا دفوف يبي ناجي دندغال كو الله هوكي يو ودي حرم يو تدين ولا كلكو الله حرمني ولا دت ولا دتين ناجي انفوف انزنا يا ايها الذين امنوا لا تحلوا ولا تدنوا شعائر الله على ما نجي الله دير دال ولا الشهر ولا تدنوا الليل الحرام حرم وران ولا الحديه ولا تدنوا حدياجي ورد دم حدياجي جتتيدي انكوجي ناوي مك ولا القلائد ولا بيدو يمبه سنديبه كدي جتي غوين كاكي ان ولا هودين ولا لد حرام ابي مبدان دون تن جاهليه سو يي هابي فالا ما حجوني كامبه بيدو هيفربه de heew jettido ko hunde ittande to haram ko wayne lekki en walla cede muudum en walla ko wiyete buggi ta ko immi ko haram be wadudo daade mabbe so julde be yidum walla yimbe goddo sey yidum anda beedo fay bodo makka de memetaaki be memetaaki bon ene wadde no e dabaaji ene wadde no e yimbe dum do fo ndedo simore bi en wande waden dagno ala maandeji di Allah harmini wala shahra wala ndudo lewru bi maana wala shahra wala lewru al haram hormur lebbi karmude habede di wala rubbi idam bodi nay lebbi tati na rebundire den gandi zilqadati e zilhijja muharram woni arwa hidane men e lewru wonnudu woni arrajab lewru rajab ido lebbi nay idam rufataake hen heferbe habetaake hen ido ko karmude do woni luural bangi to andube esti simore nena woni ko nuska e mayri wala wonko nuska kon ala kulli halisin jeewi bisidiraj wala tatabbu bil ayat wal ahadith bebi dedo odo aydo wala odo nuko ko nuska wala shahr al haram wala dagni ndudo lewru hadde heferbe wala al hadiya wala dagni hadiya allawina en yen habe mushrikina kafa wa qatil mushrikina kafa allawina yasalunaka anni ani shahr al haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjid al haram akbar inda allah wala wal masjid al haram ikhraj ahlihi minhu akbar inda allah wal fitnah akbar min al qatl wana dum allah holli dum beyi edo ayati won ko nuski bodo nuko ana se fami wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa habi mushrikina e dendangal lebbidi hono do be kabe e modo e dendangal lebbidi di hande so be gimmini hale tan julbe imi dat hare haysinna hawri e zilqaza hawri e muharram hawri e zilhijja hawri e rajab so be gimmini hare ne gimmini hare donc do be yugo ko nuska e kon ko nural hakuna mabbe al ilmu inda allah wala shahra wala dagne lewru al haram hurmun be luri hen sede biden kon ala kulli hal biden ko nuska wala al hadiya wala dagne hadiyaji itite do wala nukudi goddi ne nawe makka wala dagne dum gacce di yottoyo ton wala al qalaid wala dabaji wala di medina wala yimbe kadi sindibe dum yimbe kadi ne sindibe dum do kadi ko nuska parce que hande heferbe hande haso yitti wudere jama wudere baytillahi al haram de tilete de kaaba de haso yitti de bade daade mabbe julbe newnanta be yarta man anande allawi innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabu al masjid al haram ba'da amihim hadha wana ko be najis wada be wato dudu suudu cangal de do hitane de nelado haali de ba'da amihim hadha way den do hitane de nelado haali dum de donc do wala al qalaid wala yuytibe en liggi dum do e balle mudum e be faadidi suudu ndu e wata sakkodebe kono biiden e be sakke hande so be gimmini ma hande en newnantaabe sabu dum den dangal presidentaji mabbe jogi be relation hakkude mabbe saudi haysino ko americain so ari he haade ko tewede jitt kono makka en yantawde makka haram suudu baytillahi haram yaqad gallo ay non wala al hadiya wala al qalaid wala be do yuytibe won liggi bi dum do
wala amina wala fanti bi al bayt al haram min al kuffar wata sakode ben don bidan ko nuska wana hefre be hande so wadi tintinere mudum be rendi be wadi jam'u mabbe be fay makka e be kajje est ce ki julda na chabe ala donc oro do ko nuska wala amina wala fanti bi al bayt al haram ha ben jahadon kambe be do hefre be yabata huna ha be da ba fadlan quran min rabbihim jomi mak li tijara wana de commerce e ko jida dum o rid wana na be da ba wiliya al e dun so ta ko mushrikina be kadama sayidina ali wena jiya ko nena da yemirim yo ewno haala do makka do ayo wata be hajju e suudu kaaba cagande do hidaade makka de hidaade nena do yemirno ma de do hidaade sayidina ali wi allah yemiri do nena do yemiri wa allah yatufa la bayta uryan ende yanata kadi suudu ko yete al mushrik en pami do de dun nan jehin e tartib fa iza halaltum so tay won dakkima fastadu ndadde bima na so tawi jomul timmini hajju mudum hajju ma eden gandi honde timmana ko so tawi wari ko de bawafu de faqa ayo tima awangi ma yahi safa ya marwa hajju manda aswa gaynu de hajju wana ya gol ma da wanda de surdu labi jiri bada rak'ataini endal maqam njaha e safa e marwa bada ru ha gayna buita sukundo ma de sika gayni hajju no ne heddi hajjul akbar ko nyande sapo ha ñade de gappata to woni te arafat ay ñade jere mat ma Allah wite anade anade wala ñade ñade be ngabbi arafat to mo hajju to mo hajju gasari kadi foto hajju gasan so ngimmi mo ton ha gasi kadi on ngari ha jamarata on benni kadi ko maya ha wada ya wete tawaful ibada sa wangi ma cagal de imida arafat on de won hajju ko timmi o sahara way wani o sahara den dangal waji to parfait debbo ma doctimam dendangal ko har manuma daktima on sa woni Allah wi o iza halaltum so daktima min al hajj fastanu radde wala yajri manakum wa tasabbu an kadi wala yajri manakum wa tarum on shanaan woni tikki woni bogdu woni gandu baw min yimbe an sad an saddukum tawde be fali mamum an al masjid al haram an ta'tadu ne jawdu ala ghayrihim min al kuffar odo aydu jippi enarado ko do wete Hudaybiya eden gandi den dum hidaade be hebaano wadde ko be aranno ko wadde holdum umra on den dum hidaade heferbe newna nan be nadde cagande be hebaano nadde non be hawri de seta won groupe yimbe heferbe ene faandi ene tiindi suudu kaaba yaade ton ene wada dewe mudum walla ene yaha ton lil kom be wonande tijara de julbe hawre mabbe julde wi wadde en profitat makana be kefer wa kefer ton makana be hadi en nadde e sundu wadde tawaf wadde ko ete umra e hawre hefer janange mabbe elminen be kambe fof janange mabbe kefer hadi en nadde sude e hawre hefer bata ngobbe profita be eti dun nabbe hammi dun non tagal mudum ay o do jippi Allah subhanahu wa ta'ala wadi intervention wi ala ko hak ko fali on nadde sundu ko be to wona be ay islam na nun parce que Allah wi suratul fatih wala suratul muhammad هم الذين صدوكم عن المسجد الحرام والحدي معكوفا ان يبلغ محله هنا هم الذين صدوكم عن المسجد الحرام والحدي كما كان به هدي وان يتا رسولو كان به هدي هدي ان يتا كون ونا بيدو كان تينا ني اون وندي ما دوغندي بروبليم مات ادنا الله ولا يجري منكم وترون ان شاء الله تيك قوم يمبه من الكفار وان كفار مكه ان صدوكم تود بفلي ماما عن المسجد الحرام للعمره an ta'tadu na jawdatu ala ghayrihim ko jida e mabbe min al kuffar wada toñe de wada jangite de l'islam ko ton jamo tan an nafsu bin nafsi al hurru bil hurri wal 'abdu bil 'abdi wal unsa bil unsa ni allawino e barbo ko dimo barbo tan wara tete yata ko maccudo mako warte de kanko dimo wacce non han ko maccudo wari ko maccudo wara tete yata ko kullo mako fudi warte non ko debbo wari ko debbo warte wana gorko mako wara tete l'islam ko ni kono hande l'islam da ko yiyaten ko hande ne waɗe ko fof e julɗo goto tampine an jaaha waroya jama kurɗo walla waroya église kurɗo walla waroya ko wiyete stade kurɗo eɗen gandi ko toñangi ko jaggirgol wala ta'tadu inna allaha la yuhibbul mu'tadin anandi to ayata ko toñ jama piɗa piyata ko piijiɗo abdullah ibn amr ibn al'as radiyallahu anhu ɓi makko waɗi musabaqa wondiri e goto e misri yankoɓe pucci mabɓe doguiɗi kanko wonno gouverneur to misra de pucci ɓi makko wadde kursi e goɗɗo tan goɗɗo waddani ɓiyi ko
ikoy an ko min dada war mbaɗen kursi gada kam jaada a baɗani mbimaɗa min komi ɓi lamɗo komi tedduɗo kersinakam yesso yimɓe foof oɗo fuul foof doga dada kam o yima laaɓa hakkude meɗen holko waɗi ɓayde ko ɓi lamɗo o nangi o e o fiiɗum tan ha o welti o wi ko ana ibnul akramay ibnul akramay komi ibnul akramay ɗi tedduɓe ɗi eyyi ko raɓɓide haala ko nde waɗi golɗo e ɗeɗo golle kanko piyaɗo o o waɗi feere ko fulɓe fuude wiyata ko o seeni ha o yettoye madina tun muna wara e saaha oumar bne khatab radiallahu anu o ɓatti oumar o haalanni o wi oumar mi yettima ɗo ko an woni lamɗo julɓe garduɗo julɓe amidul muminin abbi kam ɗo komiɗe joguiɗo caɗele seeɗa to amen misra to mi waddin ton e ɓi lamɗo kursi min daɗimo saabu ɗum o fi kam tan ha o welti ayi nde o haalanɗo seydna oumar seydna oumar wi wadde jooɗo ɗo jeeya ko gollanmi seydna oumar waɗi délégation faade misra o wiya abdoulahi bne amr bne as e ɓima ko biyeteɗo mouhammad yoɓe tawe e hajju aroo o yiɗaɓe manque eyyi ende kanko oumar so waɗi délégation labbude note lamɗo o ari arde e ɓiyum haaɗeɓe jotti caggal mo seydna oumar ƴetti sawru muɗum nde o hewno newirde yimɓe walla wiyeten karawate makko o noddi waaji o misriyanke arnoɗo gollitaɗo o totti ɗum o jaggoɗo o on jaggui ha gassi o noddi amru e ɓiyi ko ha gassi ɓe jotti kamɓe foof o wi holde maccinɗon yimɓeɓe yummiraɓe mabɓe jibiniɓe koɓe ɗim ɗum mata istabatumul ibad o gade waladatahum ummahatuhum ahrar holde wawɗo maccinde yimɓeɓe yimɓe mabɓe yimɓeɓe oɗon waɗaɓe maccuɓe holde tuguɗon maccinde yimɓeɓe yummiraɓe mabɓe jibiniɓe ariɓe ari oɗo aduna koɓe ɗim ɗum mata istabatumul ibad ibadallah ko holde tuguɗon wadde yimɓeɓe maccuɓe yimɓe mabɓe neniraɓe mabɓe jibiniɓe koɓe ɗim ɗum o haali issa o ha gassi kanko lamɗo amru o wi o tinani haala kaɗi kam ɗum yettaki ɗum seydna oumar itti karawas o totti ɓiɗɗo oya piyanoɗo o wi o fi wiyeteɗo mouhammadou mo gandanɗa hoorema mo bamu woni gouverneur misra o fimo tan o fimo ha o welti pinoɗomo eyyi o fi tan pinoɗomo ha o welti ha o welti o itti karawat o totti oumar o wimi yettima oumar wi ala gasani waɗ ɗum kadi e telede bammakko bammakko kadi fiyata par ce que kanko onno gouverneur hokko addanimo welsidade ha ɗum ɗo ene waɗa yimɓe ne maccine e leydi makko kankomo jooɗi o tinani ɗum ɓiɗɗo wi ala jarani min piimi ko piinoɗo kammo ya amiral muminin ɓernam nde ɓuuɓi mi fi piinoɗo kammo ay ɗum ɗo wiyete adala ɗum so tawi ene wonna en piyanɗo babiraɗo hawleɗo faami babiraɗo waɗani tinani donc l'islam yiiɗa ko wiyete jaggirgol ɓeɗo woni koɗo huuday biya ɗo ɓe yiiɗi sakkade hefreɓe goɗɗo ɓe haɓani mabɓe allah haaɗi ɗum allah haaɗi ɗum allah wi ala ɓeran ko saabu ɗum kadi allah wi lawla rijalul muminin wo nisaun lam talamuhum an tadauhum la tusibakum minhum ma arda bi geyri ilmin sinno fo wonano goɓɓe no makka ɗo ɓe wona toñoɓe koɓe julɓe ɓe suudi imanagal mabɓe ɓe waɗani ɓe jeeyako e bonande nde allah yamiranno julɓe yo yane mabɓe dañande fiyanɓe kono ñande muso julɓe yani e makkanaɓe fiyanno hay innocent yimɓe ɓe tinani hay ɓenno fuuti warede dañande ɗum no l'islam yiɗa jaggirgol nane nde allah wi wala taawanu wata mballodiri wa taawanu day wa taawanu d' abord eyyi wala taatadu woni mana o fa isa halatum fastadu wala yajrimannakum chanaanu qawmin an saddukum nde ɓe paali o anil masjidil haram an taatadu nde jawdo toon ala geyrihim wa taawanu mballodiri alal birri e ɗiggere wa taqwa e kulol allah wala taawanu wata mballodiri alal ismi e bakat wal udwan e gañi elle mataw sahabaɓe lurdi seeɗa ɓe wi ala mbarenɓe tan kefere o ko kefere tan piyenɓe tan allah wi ala wata mballodiri e ko wiyete bakate e ko wiyete gañgu mballodiri e ɗiggere eyyi wala taawanu alal ismi wal udwani e gañgu wattaqullaha kule allah inna allahana allah shadidu ko cettuɗo al iqabe lebte allah ne satti lebte wonande saliɗo yamirore makko allah wi hurrimat harminama aleykum e moɗon almaytatu jiiɓe ƴewen ɗo kadi mbattan haqqille no fewi hurrimat harminama aleykum e moɗon almaytatu jiiɓe waddamu kadi e ƴiƴam hadis eji nelaɗo ari wiyama ko daman a damu allah dagni ko wiyete ƴiƴam e nokkuji ɗiɗi woni ko wiyete heñere ko wiyete ɗuhal ko wiyete jofe kono ɓeyi hadis o sellani donc heddoɗo addamu allah subahanahu wa taala wi ko ƴiƴam foof alife laamu o waɗi istigraq allah waɗi to tawdih e nokku goɗɗo allah wi ko daman masruhan wona ko ƴiƴam puufo jam allah harmini ɗon noon wona taqiyide wonɗon ɗo ko ƴendagal ƴiƴam ene harmi ƴiƴam wona hunde ñameteɗe wona guura
حرمت عليكم الميتة الجيب كلكم ما يهرسك والدم كان يجم ندم واي وان دفوف حسب قدم وانا بوكو جم يجم إن حرم ولهم اتيو الخنزير اتيو مبابو تغل إن حرم كان الله تري وما أحل لغير الله كلكم هرسنا به مولم لغير الله كون الله كويتو هلا كوكو ايونا كوكو بيا إن فلان أو باللات والأزا إكو نندي دوم إن kala ko ewna woni ko hala ko wana inda Allah subhanahu wa ta'ala so hunde hirsama nyame taki o ma o hilla kala ko ewna dum hirsali ghairi la kana Allah bihi mudum wal munkhaniqatu dum dokare en dengandi en harmi wana kala ko hirsa ta wana inda Allah hala hen ko inda sanam wala ko inda nadda wala ko inda malaik wala ko jinni nati hen o ma o hilla li ghairi la o ma zubiha li ghairi bismillah inde so da yo inde abi badan bo ruwa de kusula inda makari aywa e dun ko jahiliya dun ko hajon ko aka idul jahiliya wonde so jawdi ne hirse en jawdi inde be heewi ko fawde labbi go be wiya o inna makari dun nawde faake ne do so ne hirsa ko ari e sharia ko wiide bismillah to wonna layaji bismillah allahumma hadha laka wa minka ha dun do ko an wadan kay imino ko e ma ha wala minka wala immi ko e ma fay ko e ma بسم الله هرسرت عند الله حالته انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى ان كرست ود ان فسيك تقربا الى الله قد اني يقول الله يمر ما دون قد ودرت
neɗɗo hirsata ko yinde allah saɗa hirsa hawta ko yinde allah kala ko kalɗa ɗon tawi wona yinde allah ɗum woni ko kalten ɗo jum jooni ko woni sellata ñaamen mais sa fami so tawi noon ko noon fulɓe waynake ñaami hundeji kewɗi hirsata ko yinde allah ɗo sa fami no ɗondiri bisimilla wiyama kaari ɗum no yewitake kristo bon ɗon ɗe hundeji kewɗi nan ɗon hundeji kewɗi nani waɗe tan koye aadaji tan walla no tawangal tan kono raɓɓiɗe haala ko kam so neɗɗo heeɓi yontere tan e jibinede muɗum wiya ko hirsine o laaɓe o yinne c'est fini kono wiiɗen koma sinnodiri koma tintodiri e gama goɗo ahaɓe nan ɓe fawi hen laaɓi ki eɓe kirsi ɗum fo ala hen nande o ma uhilla kala ko hirsina li gayrillahi bihi kala ko ewna e muɗum kono a inde allah ko haram ñametake walmun hani ɓeɗa kon gue dammuli ɓilingol ha maayi hirsaka ñametake ko jiib wal mawɓusatu e dammuli fiyangol walla mbiyen dabata ko kamɗo ñamede o fiyanono ha o maayi o heeɓa ko hirseede wal mutaraddiyatu kon gue daaba janɗo e nokku ko ena gaska en o yani e nder gaska kanko daaba o maayi o heeɓa ko hirseede wannaqihatu kon gue daaba juwaɗo suwa ko pellaɗo suwa ko wawi wonde foof tawi ko daaba so tawi o heeɓi maayde on saha o hirsaka o ñametake so wona raddade so tawi a felli so tawi waali o walla walani wa tangade fellatade mbiɗa ko bisimilla goɓɓe ni wima haysinna wiyani bisimilla comme no kirsini goɗɗo so hirsi hayso heeɓani wiide bisimilla ene ñaame no nde sen fami haysinno heeɓani wiide bisimilla weejidi ene ñaame kono no moƴƴi nde wiyata bisimilla ɗo raddade yalti hen no nde sen fami wannaɗi hata kadi e dammuwol yongol tan maayi heeɓaka hirseede ñametake o ma akala e kala ko songi nangui ɗum asabu o woni ko wiyete ŋati asabu o nanni mbaroji nanni dendagal kono songa anani o ma akala kala ko ñami ɗum asabu o woni raddori ɗum kadi so maayi kadi on keɓani hirsude kadi ñametake illa ma zakkaytum walakin ma zakkaytum illa oɗo ko wiyete ko istisna e munkade illa ma zakkaytum walakin ma zakkaytum bimana dammuwol nani kongol mun hani kadi kongol ɗeɗɗigol en jeehi en paabima en ƴettigol kono na en tawi wera maayi fo ngol hirse sona tangol maayata a tanka en tawdi e wonki ɓe wiyana ñaame ene waɗi luural seeɗa noon goɗɗo wi ala koma ƴeewe est ce qui ne wawi wurde walla wawi wurde ɗum gasa koɗon hay woni hirsetake on saha non hay sinno noon ma ene jogori maayede a tanka a yenanama tan a tawi hen ne wonki ene ñaame ɗum yetta ba en profita hen lahasa goto heddi e maayigol muɗum sa heeɓi hirsude ñaama anande wal mun hani kadi won ɗeɗɗigol so heeɓama hirseede ko aɗinde maayata walla ma ɓusata e piyanongol heeɓi hirseede ko aɗinde maayata walla mutaraddiya wannaɗi hade kadi e yongol woma akala sabu eko eko mbarodi songi caggal mum arti wuuro kono ƴewɗen tawɗen vraiment ɗum ɗo ko jogori maayde caggal mum so hirsama ɓe ɗum ɗo foof ene sella ne waɗi luural kono mbiɗen al ilmu indallah ene ñaame ɗum woni woma akala sabo illa ma zakkaytum walakin ma zakkaytum min hadihi l asnafe kala ko kirsuɗon e ɗum ɗo o ma zobiha ala nusbi ɗum ɗon kadi ruttima e haram o ayi illa ma zakkaytum min hadihi l asnafe nande sen fami ɗeɗo gueɗe kala ɗoɗo kala ko hirsa hen no ñaame tawa tawɗama e wonki wona yo maayi ha gasa wiyaɗa hirsude non tawi tawɗama e wonki en duttima e haram o kadi ene jeeya ko harmina e moɗon kadi horrimata aleykum o ma zubi he eko hirsa ala nusubi e sanam kala ko hirsana sanam awli ajili sanam ɗum ɗo ene harmi e moɗon wa an tastaksimu ene peccirton bil aslam ko wiyete couraje kono noon ɗo wona peccugol ɗo ɗo tafsiraji ɗiɓe gaddi hen jeese kewɗe ko hollude en ko wiyete timgal ko ko kore tati ɓe mbaɗanno horde nani allah yamiri kam allah haaɗi kam hay hunde ala ko haali hen nande sami cukalel ara tan nodde yo ara tan cukalel tan anda hay battaɗo ƴettaɗeɗo horde par exemple deke allah yamirima waɗa anandi ko ɗo ƴetti o haaɗi wiya allah haaɗima ɗo hay hunde ala ko haali sa yiɗi waɗa sa yiɗi woppa eyyi ɗum won timgal tan ko raɓiɗe haala ko ko timgal wona ɗo haalede anani wa an tastaksimu nde peccirton bil aslam ko wiyete couraje dalikum ɗum ɗo fiskon koko fasɗako amma no couraje ɗe julɓe waɗata hannde ɗe wona ɗe ala hen ɗum wona timgal ɗum wona iddi awle ilmil gaybe ɗo ko darde holno arsugue ma to immanɗa ɗo est ce qui ne waɗi arsugue ma nan toon walla ala toon ko jiɗɗa wadde ko est ce qui ne moƴƴe ma walla moƴƴan ma ɗum ɗo wiyete iddi awle ilmil gaybe amma noon enen ko mbatten ko wiide tan joƴƴineɗo tan cukalele ara ƴetta ko inde ma yalta ko an foti yaade hajju est ce que ɗum ko couraje est ce que nodita ilmul gaybe ɓey ɗum ene woɗɗi hen nelaɗo no waɗanno ɗum oɗo tirage o sort so tawi yiɗi wadde wayase hakkude makko e rewko makko waɗa donc ɗum ene selli
amma timgangal non ari en hadisaje ar en yon hasin ko hadis goto enda bukhari enda bukhari en yonay man ata arrafan aw kahinan fasalahu an shay'in wa na yande wa saddahu wa salahu an shay'in lan tuqbal lahu salatun 40 yawman donc enda bukhari to enda imam ahmad hadiso be ko hadisul mawquf lahu hukmu rafi'i lan nabiy sallallahu alayhi wasallam man ata arrafan aw kahinan فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد وقد حديث بيكو حديث مرفوع بما نا حكمه حكم مرفوع وندنا بامتا حيتي نلا الله صلى الله عليه وسلم ومن اتى عرافا او كاهنا فصدقه بما يقول وغونديني مو اكو حالته كو فقد كفر بما انزل على محمد تايتان وغونديني ويدي قران حالات وياتي الاسلام بور ود سيويرو كو عند البخاري ومن اتى عرافا او كاهنا فساله عن شيء تن ونام نمو غاي هود لم تقبل له صلاه 40 يوم 40 زور زور جدا وان تيمغال دي فاي وان تستقسموا بالازلام الذي ذلكم دون مود فيسكم كو فاس دي ابو يلتو فال دوفتار غاي ال دوفتار ال الذي اليوم هن يئس 15 ونا يوم هن دو جودي اندو اليوم دو بمعنى الزمان نيد او دو اي جبرو نلا الله صلى الله عليه وسلم عرفات الله اليوم هند يئس 15 الذين لن كفروا هافر من دينكم هند بنام جيني ما دين مام بي كيوال جولب فلا تخشون وتهلوا واخشوني كلكم من ال بيني دين مام كران غوندال الله اليوم هند دو اي اودو نيالوما دي اودو اي جيبي نلاد وي اليوم هند اكملت لكم تيمينني اون دينكم واتمام دوكا دي تيميني عليكم دو مودو نعمتي نيمام تيمي دو مودو ورضيت لكم من نام الاسلام و الاسلام دينا كان كون دين او دو اي جي بي ان لال ميدن دن نياد ان جيا ندو سيموري بي وي ان جيا كو سكري جي بارن لال الله صلى الله عليه وسلم ادو اي جي المام مالك او وي كلا كو لاتا كي دن نياد دين لاتا كو دين حد الزمان مو حاله بكم زمان مكو ري وي سو تاي وا وان لاتا ده زمان او دو امام مالك خير خير قرون الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم نون لا دوي وي خير الناس قرني خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم الما مالك نجيا بن لا دوي كو قرني مو وهالي ها بو يوبي ما لم يكن يوم الدين دينا فلا يكون اليوم دينا كلا كلا تا دي نين دينا هاند دو اونو زمان وونا تا دينا انا نكات هاند دي بيرو نون نلا دوي ميدي اليوم هاند دي na Allah wiire qur'an al-yawma hande akmaltu mi timmini lakum anandu dinakum wa atamamtu mi timmini kadi alaykum do modan ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan mi wala nama on islam tan on dinan ben wonno kono hande kunti ha hande kunti dum bim hande de biedu anande e do woni umumul lafzi la bi khususi sabab dina timmini gilanden alma maliki ko lataaki ko dinanden nyande kala ko na rewre Allah adamini hem faraji do Allah subhanahu wa ta'ala so lataaki nyanaado halin ko adi o do nyalo nafata asa golleri asa hal nama kala mojjere hen kala ko kulbina da so tay nelaa jiyaka ko nelaado kulbini ko adi wodo nyalo ko wodo kulbina la khayra illa dalla al ummata alayhi wala sharra illa hazzaraha an ballagha utimminu hayati ya ayyuha ar rasul ballagh ma unzila ilayka min rabbik chagal mu allahi famani turra kala jonyaado non o hadu jini fi makhmasatin awli ko e heeg ghayra mutajanifin wana qonyani dalil ism wana de wafde al e nyande ko kalben do ko fuf mun khaniga mawquza mutaraddiya wan natiha wama akala sabu e deda gede fuf e ko hirsa e ko mayita hirsa kala mo nyami deda gede ta wana wofde Allah wa fadite ne berda mako wadi ko dandu fitade mako Allah yindo o yafa do noyi famanite turra kala jonyaado fi mahmasatin e hege jonyima ila akli hadhihi al-asnaf ghayra mutajanifin wana onyani lil ismi wofde Allah wana wofde Allah fa inna allaha an allahu ghafur wa kafur wa rahim jur mutaf inji ha indaga ha indaga ayo takoto mun torkan me hedi jimini wadda gasi ay gasi wadda en daro da yodo ayesu allahu yasalunaka bi annam ma maza uhilla lahum ko dagnanabe bulwi uhilla lahum on dagnanama tayyibat allati dagi on dagnanama kadi wama allamtum min aljawarih woni raddane de nangi dum e ko allin e dawani modo do kadi en dibgo sattu sede kono eden dibi hanyat bimaana allah wi do yasalunaka maza uhilla lahum heba naam no hoko dagnaade kul uhilla lakum at-tayyibat on dagnaama laabi dagi wama
allamtum wa atu wama allamtum kala ko annindum min aljawarihi way ko ene dagi nyambeli du wadi wada lural sedde lural sedde basid ikhtilaful basid wanda iskira wada nyame wala nyame tak nyame tak allah hala do ko nangi wama allamtum kala ko annindum min aljawarihi mukallibin tuallimunahunna mimma allamakum allah ta on andinino on janginido ko allah janginno on janginido hus bismillah hus on saha fakulu mimma amsakna ayo labni halabi fakulu nyame mimma amsakna ko dinangi aleikum wonde ko dinangani on labum do bi mana woni mu yahani fakulu nyame mimma amsakna ko djaggi aleikum wonande on woni labum wazkur ismallahi janta de inda allah alayhi dumu changa de kirsulun allah ayo billahi taala tawfiq